Habaru belɗum ɗum Yahaya windi. Ɗum habaru ɗum gotum nder habaruji Yesu ko ekkitotoɗen nder deftere nde. Ɗum heɓama goto nder wonɓe haade Yesu. O neɗɗo mo Yesu ɓuri yiɗuki, inde maako innama nde ɗuuɗi nder habaru ɗum. Woɓɓe ngodi seko ko kanko woni Yahaya ɓi Jabadi, goto nder 12 tokkuɓe Yesu, ko ɗum Yahaya goɗɗo feere jooɗiɗo nder Urusalima. O andama gaɗa duuɓi seɗɗa nder kawtal tokkuɓe Yesu. Yahaya ardiɗo, to ko ma ɗum moye nder maɓɓe nder deftere kokkuɗo habaru ma'ere o jiiɗo Yesu yitere e yitere. Nder deftere non no ɗum hokkiri habaru ma'ere ɗum wari e njayri nder koyɗum. Yahaya binduɗo on o wi'i, mi windi ngam keɓta Yesu woni kisnowo, ko moye koliɗomo o heɓa yonki kesi. Yahaya tabbitini, ta jangi deftere nde a yi'a Yesu e foofa, nden bo o wayla jikku maɗa. Deftere nde siryama boɗɗum. Yeɓre arandere ma'ire windirama no ɗum windirta jimi. Habaru ɗum e ɗum yahda e alamaji kayɗiniɗi gaddayɗi yeddotirki. Ɗum fuu e ɗum fooɗa hakkilo yaaki to alamaji kayɗiniɗi. Ummitinki mayɗo bi'eteɗo Lazarus ɗum waddi yeddotirol mangol nder ardiɓe Isra'ila faa ɓe siryi ɓe mbara Yesu. Non ɗum waɗi ka yaruki faa timmode deftere nden. Amma ɗowdi ndi hoore hakkilo dow sendere deftere nden. Deftere nden fuɗɗiri e andinol ɗiɗol, wala feerotirol hakkunde neɗɗo e wolde maako, e ɗum holla ko woni nder hakkilo neɗɗo e nyumo maako. Ngam noon Yahaya wi'i wolde Allah e wondi e Allah. O sendi ɗum ɗiɗum, amma ɗum fuu ɗum go'o. To en nyumi dow haala ka, en gi'ey ɗo yeeso e nder bindi maako wolde nden warti neɗɗo, kanko woni Yesu. Yahaya nyamri yeeso e holluki en ko deftere burtaki wi'ata. Yesu woni haykaliru Allah wondu nder meɗen, teddungal Allah mangal wongal dow akoti alkawal ngal warti neɗɗo nder Yesu. Ɗum waddi en to ji'eten Allah goto gongajo mo Isra'ila e mo hawti e Allah nyaako e ɓiɗɗo. Ɗum en ji'ay ɗum e njayri sarel Yahaya gaɗo baptisma hawri e Yesu. Gaɗa ɗon no o noddiri yimɓe ngara to maako ngarta tokkuɓe mo. Non e non ko moye garɗo to Yesu e wi'a e njayri nyumo maako. Yesu ɗum moye? E nder suurawol ngo'ol Yesu waɗi ekkitinolji 9. Joni en ji'e no Yahaya holliri yidde maako dow no siryori deftere nde geɓe 9. Ɗe geɓe 9 ɗe fuu maaje ɗe meta dow fii go'o, dow Yesu Najarankejo laamiɗo kisnowo, o modibbo Isra'ilanko'en, nden bo ɓiɗɗo Allah maayayɗo gam hakkeji duniyaaru. Ɗum habaru mawɗum caɗɗum bo. Amma Yahaya nyamri yeeso dow haala kan faa ka nyami suuraji 2. Kanjum waddi en suurawol ngol 12 bindi kokkuɓe habaru belɗum e nandi. Yesu e waɗa kayɗini ɗum, ko bo o meta dow hoore maako. Kanjum bo e ɗum wadda siyanarral e geddi mawɗi e timmode ɗum wadda yimɓe dow suɓol muɗum dow ko moye ko nyumi. Ko Yesu ɗum moye? E arande Yesu holli geɓe 4 ɗe Yahudanko'en dari dow maaje. Ko nde yeɓre Yesu e holla kañum woni yeɓre nden nder goonga. E nder humto koɓgal ndiyam inabojam re'i. Yesu hocci loonde koccaynde galanji 150. O wayliti ndiyam gonɗam nder loonde nden ɗam warti ndiyam inabojam ɓurɗam welki. Nde ardiɗo humto yariɗam, sai o wi angojo on, a resi ɓurɗam welki yaaki re'irde humto. Ɗum bo ɗum goonga. Yahaya noddiri ɗum kayɗini ɗum kanjum woni artuɗum ɗum Yesu waɗi. Ɗum waɗu noon ngam ɗum holla Yesu o moye. Non no Isaya wi'ino, laamu kisndam no wa'ay bano humto mango ngo nyamduji feere-feere. Ngam noon kayɗini ɗum ɗum e ɗum holla no laamu Yesu wa'i. Daga ɗon Yesu yehi haykaliru wondu nder Urusalima. Wigeere to dow e les haani fotta. E ɗon Allah hawrata e yimɓe maako. E ɗon Yesu fohndi bawɗe laamu muɗum. O sankiti teburji wayloɓe seede. O darni sakkoɓe sakkiri. Nde ardiɓe haykaliru ummanimo, o wi'i, sankite haykaliru ndu'u, mi nyiptoto ndu nder balɗe 3. Ko Yesu wi'ata ɓe ɗo woni, mayde maako nde sakkiri yottake, ko woni dow e les hawriti, ɓandu maako waretendu. Hayru woni ko haykaliru ndun joɗani. Nyannan Yesu joɗodi e modiɓe diina jemmare fuu. Goto nder maɓɓe wi'e Nikodemus, kanko e mo yi'a Yesu e waɗa ko haani waɗa. O modibbo mo annabi Isaya ekkitini dow maako. Amma Yesu wi'ɓe ko hanani ɓiɓɓe Isra'ila e ɓe jiɗi goɗɗo ko ɓuri modibbo, ngam o waddana ɓe wongal andal kesal ko hanani ɓiɓɓe Isra'ila ɓe keɓa yonki kesi e ɓernde heyre. Wala nattayɗo laamu Allah sai ni to o daytama. Yesu e andi neɗɗo fuu haɓɓirama e ɓoggi yittaare e hakke, ɗum bo ɗum yaharay neɗɗo mayde.
emo bo andi yidde nde Allah woodi gam duniyaaru ndu. O wari gam o waddana yimɓe dañiteki laawol kesol gam yonki. Daga ɗo Yeesu nangi laawol paangol woyla, e ɗon o dari e wondu ɓundu. O hawri e debbo Samariyankeejo. Eɓe medda, o debbo na o Yahudankeejo. Eɓe medda dow ndiyam. Yeesu bo wayliti haala kan gam emo meta dow hoore maako. O wi, mi wari gam mi wadda ndiyam yonki. Iɓoynam daga nder yonki ki re'ata. Ɗo ko Yahaya metata yiɗi holla yonki keɓki. Keɓeteki daga nder yidde Allah nde re'ata. Yonki ki fuɗɗay daga joni faa ɗo yeeso. Gaɗa majum Yahaya hocci wonde yebre daga nder habaru maako. Yahaya hocci humtoji 4 e goɗɗe balɗe suɓaɗe gam humto. Ɗon ma Yeesu hutiniri goɗɗum, o nandidini ɗum e humto, kollay ɗum hoore maako. O yamɗitini jaraɗo nyalde siwtare. Ɗum waddi yeddotirol mangol hakkunde maako e ardiɓe Yahudanko'en huwuki nyalde siwtare. Yeesu wiɓe, nyaako am e huwa nyalde duroɓe, gam non emi waɗa non. Habaru tokkutuɗum ɗum waɗi nyalde sakkinki. Siftoranay ɗum yimɓe nyalde wurtaki, e ɗum holla kirtari karori e burodi e ndiyam inabojam. Kayɗiniɗum ɗum Yeesu waɗi e nyamnuki yimɓe keme. Ɗum bo waɗi yimɓe mbaɗi ka torakimo gam o ɓeydana ɓe. Ɗon ma Yeesu ɓeydi wikiɓe kañum woni burodi gongajum. To ɓe nyamimo ɓe keɓa yonki ki re'ata. Ɗum naawi yimɓe ɗuɗɓe, ɓe ɗali tokkukimo. Ɗum habaru ɗum waɗama nder Urusalima wakkati ɗum waɗata humto haykaliru. Ɗum e ɗum siftorana ɓiɓɓe Israila yahdu maɓɓe nder ladde, no Allah waɗi ka nyamnirki ɓe e tokkina ɓe. Nder nandi nduula nyalawma e jemma bo e nandi e hiite. O hokkiɓe ndiyam nder ladde yorunde. Yeesu ummi dari saka haykaliru. O wi e sembe nanoɗom ka fuu wara yara. Gaɗa ɗon o wi, min woni jaygol duniyaaru. Ko o wi'ata woni kanko woni jaygol kollaygol Allah e yonkiki Allah hokkata gam kisndam yimɓe maako. Gam non yimɓe jaɓi ɓe tokkimo. Amma woɓɓe ɗum mettinaniɓe ɓernde. Woɓɓe nder maɓɓe tefi no mbardatamo, gam ko o wi'ata ɗum mawɗum. Habaru dow humto timmini. E nyalde halukan mana majum woni tambineki. Ɗum e meta dow Yahuda ɓi Makabi, no ittiri gunkiji daga nder haykaliru. O senindu. Yeesu natti nder haykaliru. O wi'i, min woni mo Allah suɓi, seniɗo maako. Haykaliru ndu gonga to Allah jooɗi. Ɗon ma o fuɗɗiti o wi'i, min e nyaako am min go'o. Ɗum mettinani ardiɓe Urusalima ɓerɗe. Gam non ɓe siryi no ɓe nangirta Yeesu ɓe mbaramo. Nder gariri ndin ngol yeddotirol ngol hawriti ngol warti go'o, ngol holla alama go'otum mawɗum. Yeesu nani habaru higo maako Lazarus yamaki, amma Lazarus e iyalu maako eɓe haade Urusalima. Ɗum bo ɗum tarkowol mangol gam Yeesu. Yeesu waway sendira e maako gam hisna yonki muɗum. Gam yidde nde o yiɗi Lazarus o waɗay non. Nde o nani ɗi Lazarus maayi, o yehi gam o ummitinamo. O noddimo gam o warta e yonki. O wurtinamo daga nder yenande. Ko nde Yeesu e andi ɗum dow yonki maako. Ɗum habaru kayɗiniɗum ɗum sankitake e nder Yahudanko'en jawɗum. Ko nde Yeesu e anduno ko waɗata nder Urusalima. Ardiɓe mayri ɓe nani, ɓe puɗɗi haɓɓuki no ɓe mbardata Yeesu. O natti nder Urusalima dow mbabba laamiɗo Israila mo ardiɓe ganyi. E non yeɓre nde timminiri e nde wi'a Yeesu hokka yonki maako gam higirawo maako nder yidde. Ɗum e ɗum meta dow gafangal. En bo nji'ay ɗum dow ɗowdi garayndi. Amma e joni ɗum woni yeɓre arandere nder habaru belɗum ɗum Yahaya windi.